ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam to gonɗon rewo e worgo kala on calminama hande noon en nanɗo e nder reedu Ciss gam tigui tawtorede hirde mon mo ganduɗa kañum woni Dialal Leñol Abdoulsalam Ba mo wi Dialal Leñol wi ɓuɗɗo pullo mo ganduɗa pulago ene tiiɗi ɗum gam tigui yuɓɓinde ñalawmaji mum kono noon oɗon ñalawma ardinira ɗum teddinira ɗum ko on mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Daouda Diallo ministre de l'économie et des finances wondude honorable député Aliou Dembourou Sow jamma o noon anni yuɓɓinande en ɗum ko on mo ganduɗa kañum woni Abou Djouba Di mo wi Abou Djouba wi tigui on mo ganduɗa kañum woni artiste planétaire mo hay goto humpaka tigui darde mum e nder leñol fulɓe kono noon yaadude hen ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni artiste aji fulɓe kala jamma o ene ayni yuɓɓude ene annini tigui wadde fayida ko ɓoyata ko min nan nder gam ƴewde ko woni toon humpitade jamma o ɗo ente banimen gorko hono Didier Dou le PDG de Titonde TV min jeeyari tawtorede jamma Abdoulsalam Ba o e holko woni hen yiyandema eyi oɗo jamma ko jammam oɗo jamma ko jamma pulagu ne tawno so tawi pulagu noddi kala ɗo min goni emin keɓli ne tawno mboɗo heewide kala ko yuɗɗi ko pulagu kala ko yuɓɓi ko pulagu kala ko yumti ko pulagu kala ko seni ko pulagu kala ko suuɗi ko pulagu wadde noon so tawi Abdoulsalam Ba ɓiɗɗo pullo jiɗɗo fulɓe te ɓoyɗo daranade fulɓe so tawi noddi alay saago mbaɗo ne Didier Dou tawtore wadde noon oɗo programme wona tawtorede ne mboɗo jeeya e eɓɓuɓe programme wone hannirten henna dans ce cas hande ko jamma pulagu holko tagui wiide hande ko jamma pulagu ne tawno kala mo jiiɗa ene suuɗi cuɗogol pulagu a yi hande ne mbaɗmi ne hannirten henna eywa kadi rutti ɗum ɗon e nder oɗon tuma kala ko majjirno en walla kala ko ɗeɓno majjude ene wayno hande ma yiye kadi jamma o waɗi ala dowme holko tagui mi wiide noon ne tawno gendiyankoɓe gana hande ene dutte e teddude ne tawno ko tedduɗo wawata teddinde tedduɗo ha tedda yesso tedduɓe kono mo anda teddugal wawa teddinde hay goto waɓene Hammeli en waɓene Dono Sampati en waɓene Guelongal Ba en waɓene Diaretou Sall en waɓene ne tawno mo limti yimɓe feññina amɓe te kamɓe kala koɓe yiɗɓe ne hannde tan henna dans ce cas so tawi ɓen ene dutte teddungal leñol ngol fof foti ko ɓabbitade ara ne tawno kamɓe won koɓe liggani leñol ngol ɗum ko gueɗal gongal ɗimmal ngal holi goɗɗo nalanke jogorɗo jogade oɗon jamma wiyama Abou Djouba de kala jiiɗo ɗum yiyata ko pulagu Abou Djouba de kala ganduɗum andi ɗum koye pulagu Abou Djouba de lead vocal mo jayre gendi Abou Djouba de kecce joom caravage ne tawno so tawi o yimi moni kala heɓanen fartange so tawi kadi ka pullo e nder oɗon tuma aɗa andi ciftorta ko gooleje ciftora kocce ciftora tigui rigui hajoni kaggu ciftora gueɗe mbaɗe hono noon ne hannirti henna wadde noon jamma o koko noti jomum ne tawno jamma e nder jammaji jamma mo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke yaroɓe ɓiɗaɗam tuftortoɓe kaɗɗam woɓɓe fode hajoni keddaɓe dow kaggu ndentine hannirtini henna ɗum noon alay sago tiitonde tawete hen andene aussi e ha joni a tawete hen vraiment mboɗo weltanima Aissata ne fewi e directeur programme ma kañum woni Ceerno Bokum e kadi o mo gandanɗa hoorema ko jeune cukalel tokosel kono noon ko bawɗo ko waɗata ko woni Moussa ɓiɓɓe fulɓe hande on jii gonɗen ɗo koye tigui gam
ruttude teddungal on mo ganduɗa kañum woni dialal leñol kaɓɓaniɗo ɓesgu fulɓe kala to fulɓe mema kala o noto ɗum saabi hande ñalawma matinari mo ko ɓiɓe fulɓe kala birtoɗo gam tigui arde jeeyede hen eɗen gandi bandiraɓe men aroɓe ɓe gam aussi kadi mbawen haldude mabɓe mo wi pulago wiye ñantugol gam tigui yidde yewtidema e andude kadi holko saabi hande garanma ɗo e ñalawma matinari eeyi ko Dialal waɗi amen invité komin invité d'honneur ko Abdoulaye Daoud ministre waɗa parrain o waɗi amen invité d'honneur minen e Haby Sidy gardumi ɗo ete Haby Sidy Ba ko responsable kañum woni mawɗo Amazon au département Podor e yimɓam koreji am joni suudam membre mouvement citoyen Madiba ko minen gaddi ɗo pour teddinde Dialal leñol ko darde mawde ko ɗum addi kam ɗo min mi wowanamo kono noon min jiwodiri e balɗe jawtuɗe ɗe mbeɗa andi jehnade makko kono mi andanamo donc amen keptini ko waɗata ko ombon waɗa émission ji ombon toppito kafeji pulagu ɗum noon ko ala ko men mbawi wadde sona wallude machallah bisimilla gam jeeyede kono en dokkat ɗum kadi banimen debbo gotum ko président Madiba mouvement citoyen Oumar Ba kanko min gardi ɗo en même temps mani ko ministre meɗen coordinateur Abdoulaye Daoud woni parrain o min koye marraine ɗi jawan kanko invité d'honneur o sala famille keela donc min gari notade Diallo ganduɗa ko waɗata ko emin keftini ɗum e leñol ngol ɗum kadi jarani amen hande o ni fotano amen ɗo tawde nde tawno wonko huccaka kono omo jarani amen joɗade ɗo ha programme makko basi gam tan calmodira e bandiraɓe mi salmini on pour fofinde mum e yettode mum komin beltiɓe hande arde notade soirée Dialal leñol c'est la première fois donc mouvement o ne yahay ko wayni en kono min gari ɗoftude président men Oumar Baba Ba donc baɗɗo représenté hande mouvement Madiba o min gari noon he délégation makko arde notade Dialal min beltima merci en jii ko délégation on mo ganduɗa kañum woni ministre Abdoulaye Daouda Diallo rewnoɗo gam tigui arde ruttude teddugal on mo ganduɗa kañum woni Dialal leñol kono noon eɗen gandi ko ɗum jokko ɗum yimɓe woɓɓe ma gar ɓennude gam tigui daren ñantuɗi ɗi kono kadi ketteten ko saabi moni hen kala ko saabi ari gam tawterede anniversaire on mo ganduɗa kañum woni Dialal leñol Abdoulaye Daouda Diallo gorko bokke boykille honorable député conseiller départemental coordonnateur commerçant fédéré public on woni compte de l'Assemblée nationale député Pulago député Aïna
Kotonyamin bangol samawani namu Kuli mejari kumataka na umono Inde wale umono Tanjani Kila kamina tamusa tembazet Kila pati mata amen Kila kainjanan
samodi an kam miijo ma waɗata e nokku ɗo tan Hey!
fof ko yiɗi neɗɗo fof ciɗɗo ɗum neɗɗo fof kanɗa ɗum danade neɗɗo fof mba haɗi danade jamma jaaɓi kotonari noko fayni e fottenare kono kama wali kulle ɓeytana neɗɗoji men hawri e anniversaire jalal leñol noddi men yiide ɗo poɗɗono guela ngal ba dariɗo yimɓe ne gandi darde mum dono Sampate Diallo ceerno Moutar Ba e Amadou Hamme Ly Mamadou Alassane Ba Tabilan Pulagu yii golle ma leñol ngol yii golle ma darde ma tinde e leñol ma yimɓe ne gandi ɗum Mamadou Alassane Ba gorko to Louré hawrude Seyda mo ganduɗa hoore ma yimɓe ne gandi hakkude amen wona nalankagal e amateriyagal hakkude miñiraɗo e mawniraɗo hakkude lamɗo e sehil mum e nalanke mum kodde Demba Lella Samba mo tokkude Guyoori Aliou Dembourou Lella député mo Wulani Reedu bandiraɓe on nanimi jambareɓe ne kaala mbi kulɗo reedu anda jaɓre yummum par ce que kulɗo reedu wawa ƴewtade beele kuranno Allah walla arata fanata dogat andata beele ñawdi walla ñaɓani walla yummum ina duuni ɗum walla duunaki ɗum mana kam ma gona cusɗo reedu mbawa waddude anɗe men ɗe face à face ɗum noon sen dañino hono Aliou Dembourou en Lella en sappo timmuɓe ma yawari iw kadi min kaldata yakar min kaldata ɗaminare min kaldata ko gongo wonno hayso minenne min gona ñiibi leñol ngol koye baroɗe leñol ngol min jeeya ɗum noon an sa ari ɗo Aliou Dembourou Lella na hani somin ƴetti pos min kala haalama saabu haalama no foti haalede beele Allah jibinande arore nde yimɓeɓe ɓe innire ɓiɓɓe mumen Aliou Dembourou Lella beele no jogo cuusal mum ngal e jomoyagal mum ngal beele Allah ɓe ñembayma beele iɓe mba'ana mbaɗa ni saabu no mbaɗa ni ina feewi yimɓeɓe woñaki ko waɗi ko non noon haalate ko waɗani ko kadi haaletake wonno suka haalama wontata ko fenade giɗam ceerno ɓi ceerno ururo bembal woni Hammadou Sammodi Diaga buuɗi koor sehil konta Hawa Samba Doɓale sehilam ɗi nenam Demba Fatimata Abdoulaye Yoro kono dendagal ko ari ɗo e hollude kadi préparation Abou Djouba arde ɗo hande ina jeeya hen jibi ordo bohum dula kawel bola malal soblano biro mana kalankoɓe ɓe ɗiɗɗinomi foof nani puɗɗo naywude min ɗo mi jaɓani e mi jaɓata sakkere am noon soko nalanke wawa yahde ɗo jahammi to wawa wonto cukalino am ni saabu il faut naata e ladde nde naata e koya o jahaɗo nayi ɗi jofata to jahaɗo ɗi ɓireteɗo aɗa yara kosam ɓirɗam
aɗa yara aɗa tofane kaɗam aɗa ñaama tew mo lamɗam mo wondani e nder leydi kewɗi alors min ɗum guurmi yimɓeɓe jii kam mi yiiɗa kala gaɗa hoore maɗa waɗa mobilisé mi sohlade ɗum ɗum noon jokken golle won yimɓe mbi Abou Djouba anno ɗum ɗon haala accam sey ñande ngeɗade sakkuran sey tanal fini paate ɗoɗel paate Amadou Sadio Lumbe biron dolle sen kotte de belela samba bello koto ñaawel koto ñaawel koto ñaawel koto ñaawel koto ñaawel koto ñaawel ñande barke wala de mo jamari do
wadi mi dama bujugade ada andi fonde ada yade jamano kala kita abujuba tungo mado sonji di abujuba tude mondo sonji di nanan kala mondo sonji di maunado kala mondo sonji di abujuba kala mondo tute jude mondo sodon mala tute jude mondo sodon mala lutiba ayo abujuba tulo aini nai aini bali yarni puji humi koleje abugi nai adamoja adayina kasel seklo tibetani jibel damasajo on badat tele mondo sodon mala tute jude mondo sodon on badat tele garado on sodon mala tute jude mondo on sodon Hamada koya moro sono do bele menaje santiro bele menaje soare morre bele menaje o jetto worbe tembe do rokira soare sentira bele menaje o jetto worbe tembe do rokira be rokira be